ɓiɓɓe fulɓe fullaaɓe barke wonɓe funnaange e hirnaange sahali ɓaleeri wonɓe e nder leydi e caggal leydi aynaaɓe e remooɓe janngooɓe e jannginooɓe julankooɓe e fonctionnaire uji debbo e gorko suka e mawɗo fof ngummima ndari mbele PINalL TV no wooda wadde saha yonti de PINalL TV wi mon ɓiɓɓe fulɓe yontaɓe leñol yeeɓoɓe ayawo PINalL TV on jarama sabu tinnare mon aadaji men e fina tawa men ƴellitima PINalL TV wi on jarama PINalL TV darogal pulako goɗo miijo wana hande fuɗɗe am hunde noon ñande Allah fudi waɗa fuu ko ñande mum wonde watta kono abada Allah fodata ta waɗa ɗaani wajibu ma immoɗa daroɗa en daari tan en dartindima hande hol ko en kanani yejjidde holko mbawɗen noddude ma noddiren yimɓe ɓe tawa baasi fuu wala hen wona poɗodiral diina wona poɗodiral politique keɓen fa micciten ɓeyguji guuduɗi hande ɗi wonko woodi ko anni yaha ko heddi ko leydi Mauritanie ngam hawritode e ñalawma nagge cillo tataɓol to Nouakchott wuro lamorgo leydi Mauritanie ñalawma mbo tabital pulago international kadi hoore fulɓe mi sewrake be wonki nder moɗon ha nokkure ngel hande ɗo nde laatake ñalawma seyo ɗum fulɓe duniyaru fuu ngam bo kala pullo fuu ɗo jiltoro be leñol muɗum moftorde nde mooɓi leɗɗe fulɓe duniyaru fuu fakat moftorde nde woodi barka ngam nde ɓesdan yiide enɗam e famtotiral hakkunde fulɓe to leydi Burkina Faso ngam hawritode e congrès international bo pulago to Doori on ngari Doori seeno sayel on ngari yakkunataka bangataka on ngari yakkuna yelko e samanayi Bourayma mana silmina on pulaku ndo woni laamorde laamiɗo wudalanu ndo woni laamorde laamiɗo jelgoji ndo woni laamorde laamiɗo yaaga ɗo woni libitako gurmatori eno yataniraɓe girmari sala paate ndo yataniraɓe maliye malaɗo taniraɓe Faroukou Bourayma amma taniraɓe Abdoulaye Bourayma amma yaray Bourayma amma sali taniraɓe amma sali amma e taniraɓe Sékou Sali ana mbiya on bisimilla pulaku duuɗe duniyaru worɓe moɗon e rewɓe moɗon ɓiɓɓe Almami e ɓiɓɓe Amiri ɓiɓɓe Arsukunteɓe ɓiɓɓe Turoɓe e remoɓe jangoɓe e jaagotoɓe. Assalamu aleykum. Hoɗum wawɗa haalande min haala ko yiwɗa ley ñalaɗe tati golle gollaɗe ɗe nayi yiwɗa? Ayo golle gollaɗe ko yimi ɗum golle gasuɗe sabu filtoɓe fa moƴƴina kawri fuu ko moƴƴinde na heewi nde wodan ko ngaɗi woodi yimɓe fof paami ko hawriɗon ɗum ko mbimi ni fulɓe ne handi ko ngoni fof nanggodira sabu nanggodirde woni gonga wallodirde woni gonga tinnodirde woni gonga wiyama pullo pulaku le ɗon na jogi ɗumaniji ɗiɗi pul na wiye pullo aaku ɗum woni needi
Allah hokkuɓe ko neduɗi. Amin. to leydi Benin gam hawritoyde e batu cosgol tabital pulago to Benin. Spécialement, so Fulbe County Park, Digiral Digiral Award e Mandi. Kanko darani hande lelongol ɓiɗen jokke e caggal makko hanko. O wino yattata capital Fulbe international ni ɗum waɗatako. An woni dirgo capital Fulbe international. PINalL TV. PINalL TV. Retrouvons ce qui nous est. Retrouvons ce qui nous est. Aduna ko bande tadi ko ni hen hanke hande jangdo hanke